الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم التناد bandiraɓe julɓe moƴƴuɓe tedduɓe yiɗɓe almustafa sallallahu alayhi wa sallam onon horɓe ɓe onon tijjiɓe leylatal qadar on calminama on juurama on ƴamanama hayso koye korka wona on mantama ko almude mon Ousmane Jam Malik Ba wona ka wona Diallo wona kan arti ene duusana on korka ene duusa on e lewru korka en mbi en tijjima jamma tedduɗo o jamma moƴƴo o ndeysan golle noon ko timmude innamal a'mal bil khawatim yo Allah timmin o timmina gurdam men eɗen mbiya la ilaha illa Allah muhammadu rasulullah guiɗoma al mustafa wi sallallahu alaihi wasallam o wi mo ganduɗa konngol mo battidigol e aduna ko la ilaha illa Allah o naati aljanna yo Allah timmin golle men bandiraɓe seydaɓe eɗen tijji jamma moƴƴo o nenan bandam sa juuli caggal geeƴe kala ko juulɗa caggal geeƴe e naafila nenan bandam a dañi laylatul qadar nenan bandam sa ummima hakkunde jamma kadi a juuli kadi a dañi laylatul qadar Allah dokkal mum ala ɗo haaɗi an kumbis ma ñes hoto ya laylatul qadar aɗa ɓorni mbaalu ceerno Ousmane comcini mbiyan mbaalu aha no ko har wiyete hey har zippu taƴiɗo caggal o wiyete ko har aɗa yaha jama aɗa ɓonni ko reɗɗi aɗa ɓonni ko yeyni dina humbuɗo o aɗa haalde papisen oɗon kaƴidiro juuɗe mbaɗon birwi ndérageon jama iliman anda ko janggat oɗon gulla dow oɗon mbaɗi lati ala juul galle ma daña laylatul qadr an banam debbo an miñam ma sœur ma nièce ma chéri sa juuli naafila nder suudu ma toon ɓuri hewde baraji wona kumbis aɗa ɓoni ko reɗɗi pappis haɗa jungo ma e baba ayi ko pappis waɗimi ko wona ulleyam leydi ala ɗum wona juulu ɗum ko humbude ɗum way kono taaje bonni juulu ngu yiɗa hen ko kulal Allah so tawi sa yehi jama a dañata khushu jul galle ma saɗa wawi fatiha aɗa wawi nas aɗa wawi falak aɗa wawi qul wallah nena bandam julno hoorema nder suudu ma to toon baraji ɗi ɓuuri hewde kono saɗa yaha jama hoɗo wallati laylatul qadr yo Allah rokku en ɗum profiter ko bonus du siècle bonus en ganda so ma en guur ha mo wuuri juulen taw ene wonde needi ene wonde khushu ceerno Ousmane mbiɗa gonɗen koye julde korka so arde Samba Diallo so namdama wutte korka wutte Dubai woro Dubai uddama so farmata ba Samba Diallo adde wutte Dubai ɓiya ceerno Ousmane Dubai uddama hay goto yata Dubai sodama wutto jeeɗo 5e gasi ɗon kaɗen bandiraɓe sehilaɓe min beltinen koyemen min beltinen julɓe hande so Allah jaaɓi eɗen jogui koɗo ceerno Ousmane koɗo o no wiyete ala hora haal ha ɓoya seeɗa ceerno Ousmane en kaali bammen Adama kanko woni bamum yimɓe bandiraɓe sehilaɓe en kaali Nuh giɗiɗo neldede yimɓe foof en kaali Khalilur Rahman Ibrahima giɗo Allah o on woni bamum al Mustafa sallallahu alaihi wasallam giɗo Allah bamum giɗo Allah bandiraɓe sehilaɓe kalden Moussa Kalimur Rahman kaldude Allah direct taw ala tarjuman o yi rabbi arini anzur ilayk qala lan tarani walakin انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك ولا المؤمنين موسى يوي حالده الله وي الله يومي ينجي من أنكو يدم الله يوي أي راقم سا يوي حير نسا يي حير ما يم الله يلي ري حير وانتي ndodi موسى كلمة الرحمن فدي وي الله مي توبي ngare tuba nen Allah bandira annaba bi tubi ngare tuba nen Allah edem ayide Allah en bawa jewde nange la ilaha illallah yo Allah rukken tubde hade men mayde bandiraɓe sehilaɓe enam bandiraɓe sehilaɓe julɓe yiɗɓe al Mustafa sallallahu alaihi wasallam hande koɗo men ko Isa ibn Maryam Isa bi Maryam ruhullah la ilaha illallah ceerno Ousmane hade ma yato Isa waɗɗo introduction seeɗa bandiraɓe sehilaɓe Allah subhanahu wa ta'ala kala kaabis e tagodi o holli en bandiraɓe sehilaɓe o tagi bammen Adama ala yumma ala baba o tagi yummen Hawwa ummi koye Adama alayhi salam o tagi annabi Isa ene jogi yumma ala baba
o tagi en enen nena ene wonde baba la ilaha illallah muhammadu rasulullah so Allah jalama tagde hunde so wi kun laaro lelda ha jamma tan biya dano Samba Diallo tan farmata bayima baba galle be ngoppata ha biya jang ayatul kursi be gaddanma probléme aji mawdi di ko jamma be kalantuma tan jogoda daña cauchemar biya ada jang ayatul kursi bismillah borna pijima ma baba galle anen ko woni kadi ko woni holko woni biya wallahi komi jaanodo docteur wisir tan docteur yi kam komi korido i planning o non an farmata planning o badden o non baba galle hol Allah kono e jonde dedo koy holno nyamminata dedo koy naya non do en beedo ekulaji dum do ko kuuna dum do ko ndiyam e jon leltal qadar e jon kare wutteji kadi isa addi kadi bebbe goddo kadi bana en badino planning baba galle hol Allah arsugo ko Allah jogi gardo fo ma arde arsugo mum hoto hol anani e planning o so Allah haaji hunde wonar ko ni way ay annabi Isa Allah tagi mo jogi yummo ala baba لا إله بابا قال قول الله أنني بلاني نفراس الله هاجي بندرا بسيلاب روح الله عيسى ابن مريم إن باوا حد النبي عيسى تو إن كالاني بس مكو كانغو هلتو أمي هلتو جيا بندرا بسيلاب هل سبب أدني أودو درجة يوم مكو تاني كو كل الله ونو Allah subi galle mabbe o subi galle Ibrahim yo Allah subi en an jum Qur'an o ka cubano an juldo ka cubano ma nièce faut pas imiter les autres an buribe an faqibe les Elisabeth les disquettes an on a disco ka farmata binta horwa jumbax out horwa stretch out hor nyamjin mo burda ka cubano adi biya ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammad rasulullah piche ta flar ta dignité wa innahu la dhikru lak wa liqawmika sawfa tusalun ta dignité c'est ta religion ko njulu ma ko Qur'an ma dum dignité ma hor nyamtin mo burda bandiraɓe sehilaɓe ken suɓaɓe yo Allah rokken mayde eɗen mbiya la ilaha illallah muhammadu rasulullah inna allaha safa adama ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم لا إله إلا الله محمد رسول الله الله سبحانه من ليسان آدم عليه السلام قال إمران قال إبراهيم خلي رحمة كم سؤال أن بابكم من تانر أن باب من ترى بسيرة بينام ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم إذ قالت امرأة عمران ربي إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم فلما وضعتها قالت ربي إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إمران الله سبحانه ما ليسان يم مريم تانم النبي عيسى عليه السلام وي الله كوني ريدم كو أودو بيبي ليسان njimmi ran ko kanko so jibinama yo won Baitul Maqdis Jerusalem kaado jama o mo sarwa jama o janga Qur'ana o wawa sariya o mo wajo yimbe o mo julla tarawih ndesan gona ciagal biiran ene juula wa qada ene juula ndesan ene terma wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah so biyewi ghayril maghdubi alayhim waladdallin yimbe fo biya amin girma beddo bon bi alhamdulillah ko biddo odo bawdo Qur'an la ilaha illallah nanen tip men Qur'an wana jamma frère Jacques way maman j'ai des cauchemars mais oui parce que tu dois faire des cauchemars parce que jangani falaq jangani nas il y a des cauchemars ya pitié bandara sayna oy Allah odo biddo jibbiran ko yo won pocci do ndeysan o mo serwa jamaaka ndeysan o dañi bingel dewel oy Allah ngel do di ko dewel dañmi wana godel
la ilaha illallah mi inniri Maryam e mbeɗe moolma Allah mbeɗe moolma seyɗade Allah dandumo e seyɗan dandimo e seyɗan e ɓesgu makko seyɗan sa yiɗi Allah dande ɓiye seyɗan gila aɗa yinere joom suudu ma mbiya allahumma jannibna min ash-shaytan wa jannibi shaytan ma razaqtana aɗa yetto joom suudu ma mbiya Allah dandu min e shaytan e dandu shaytan ko dokkuɗa min so ɓiɗɗo hoddirama ɗo seyɗane wawantamo haydara hadith rawal Bukhari o ina selli o wi seyɗane wurtatake e makko bandiraɓe sehilab la ilaha illallah Allah dandumo wona talkiɗi wona piɓiɗi eynam Allah so welama o rokkuma dewel so welama rokkuma gorel so welama o waɗa ɓeɗo ɗiɗo rewɓe o waɗa ɓeɗo ɗiɗo woɓ oɗo haɗa ɗum ndeysan sa dañani yaay boy sa dañani boy wona planning o ko Allah rokkata ko Allah haɗata keɗe ko Allah wi ndeysan lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير ليسان الله رك أودو دبو أوركو ما بيبي بيدو ودو جيموج بيدو ودو جيمل أودو واسا دنجي دم فوق دوكال الله كلا كو الله ركما وي الحمد لله سو حديما وي الحمد لله سبو دوكال مكو دوكال كدال مكو دوك عندا سا دنجي بيدو دو كبتو دار دون ما ايرا كنا ادن ووري ادي سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله اكبر يتو الله kala mbiɗen kala jibinaɗo iblis dubbino fiɗenu mum sona annabi Isa e yummakko nde hol sababu sabu taaniɓe duyimi yo Allah surɓe yo Allah hurɓe danduɓe bone iblis en mbino sa lelliɓe joom suudma mbiya Allah danduɓen e cheytan e dandu cena ko dokkuɗamin ko ndeysan Allah jaɓanima ko duyino ko fataqabbala rabbuha bi qabul hasanin wa ambata nabata hasana bebbe o jibina ndeysan woni Maryam binto Imran rewɓe aduna fof kanko ɓuuri bandiraɓe sehilaɓe yummuma Isa alayhi salam o jibinata komo focci omo woni jama Zakaria waɗa kuraji nde bamba ko mayi yimɓe fof mbi kañumen mbaɗatamo adopté kañumen nehramo waɗa kuraji Zakaria ndeysan annabi Zakaria kañum nehimo kañum ala ɓiɓɓe ndeysan tan kadi yumɓe Maryam nan wonde Zakaria so annabi Zakaria adi tawi omo jooɗi omo jogui firwi omo jogui mango omo jogui muftode omo jogui hunde fof bandiraɓe sehilaɓe te ɗiɗo firwiji wona saison mumen o hawa ɗum o ya Maryam annalaka ɗi hor dañƴa ɗum لا إله إلا ساوني كل الله ومن يتق الله يرزق من حيث لا يحتسب ومن يتق الله يرزق من حيث لا يحتسب سهولي الله لكم أرسك آدمنا كبندرا بسهلا بينام فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أن لك هذا ومريم هرنا جاء ودفروي ويكو الله ركي كم دم دوين يرزق من يشاء بغير حساب نون النبي زكريا أموني Allah dokkude fruit mo ganduɗa wona saison mum e kadi kañum tan waɗi ko miraculeusely ɗum ɗo yomi ñaago Allah hay somi nayi Allah ne wawi rokkude ɓiɗɗo an tampuɗo aɗa nande yaay boy bandam wallahi faut pas désespéré annabi Zakaria yaha nayi ha keeci hofi o dañi ɓiɗɗo annabi Ibrahima ene yaara duuɓi 90 o dañi ɓiɗɗo Allah ala ko ronki so sohli hunde o yiɗam kun لاحظوا بندرا بسهلا بينام هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين لو دري أمجولة يا الله يا رحمن يا رحيم الله وحيم ما دن بدو تيكد كو الله إني النبي يحيى كو الله إني دم ولم نجعل من قبل سميا Allah rokkuy mo ɓiɗɗo inni ɓiɗɗo o la ilaha illallah muhammadu rasulullah ko Allah inni mo bandiraɓe seyraɓe wona innirooɓe yum titti mimmi koko ɗe inde oɗo watta o fewra titti mimmi koko ho wayre goggu ɗum moƴƴani wimo Maryam wimo Fatima wimo Khadija wimo mbala omo nanda e maɓɓe so waɗi stretch waɗi jumba hawte kay ko an waɗi mimmi kan titti Diallo fifi kea astagfirullah nanaɗo mo on ñamtin adiɓe on ɓe hay soɓe naate hay soɓe naate gaska gulo naaton hen yo Allah dandu en e ñamtide ɓe ganduɗa ko almaghduba alayhim e wala dalli ɓe ga ko Allah hurima ɗumen ɓe ga ko majjuɓe yo Allah dandu en sen guuri ha janggo jokken qissa Maryam
وعيسى أو قال موجه أو قال شبار. أقول قولي هذا وأستغفر لي ولكم فاستغفروا إنه غفور رحيم.